Coftal balli men Oumar Mamadou Sow. Coftal balli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama yewtere men e o alet hannde ɗiɗi e lewru tataɓuru ujunere ɗiɗi e nogas e joyi ma en gartu e toɓɓe jonɗi hanki eɗen gandi tawru witego Belfast la morgue Irlande du Nord toon département ngo waɗi toon gam yurnitade kuuli lata ballon FIFA ko feddi winderiyankori to potinde fanno kam e IFAB tambinde kala ko fewti e kuuli lata ballon ɗe ndenti toon yewtama e nden jonde alhaali hors-jeu ñawoji kawri lata ballon hono arbitrage sen kaali francinkore e gueɗe goɗɗe ma en udditi hen flantere yanji ko wona ɗum ko ma en kal e ɗi konguɗi ɗi jami Carragher o haali fewnude ɗum e kan ina wayno mo o wi nafoore muɗum hewani oɗo haali noon ina wayno no toɗɗi yewtere fanode e Mohamed Salah ɓiɗo Égypte pijowo to Liverpool e alhaali ballon d'or mbo hewɓe mbi omo handi hen hikko ko wona ko ɗum mayn kal e Aliou Cissé eltowo kiɗɗo Sénégal cuɓaɗo gam wonde eltowo kippumbo Libye holno hoɓɓe men ɓe jiri ɗum so tawi waktiji ɗi dokki men kaali Afro Basket kippuji 16 jahoji Angola ɗi gandama. tedduɓe heeɗiɓe to gonɗon eno gonirɗon on calminama en calmini rewdiɓe en e médiaji men rendo kelle men Facebook ha e Twitter kamɓe kala ɗo ɓe goni e ɗo ɓe goniri ɓe calminama e kuuɓal no kala yalet ɗo banggam ñamoɗo Dieynabou Sow mi salminima. Samtima Oumar Mamadou Sow en calmini hettiyankoɓe kala waɗɗanima gorko demdem o mbo suusa korko a salminama Harouna. ceerno on calmitama en calmini kala hettiɓe en eɗen mbiyaɓe julmo wuuri enen foof mbatten ni tawede enen kala amin ya rabbi yeroma ngara kewnoɗo men ƴettude mbo kewnoɗen ƴettude toon to Paris hande bonɗo guila yontere faltinide a salminama. mi salminima Oumar mi salminima heɗotoɓe RFI ɓe foof ko noon ɗum noon to karallagal to ko Saliou Diaw heɗani en toon jehen joni e toɓɓere men arwiniri no mbiruɗen joni e gardini ndi hanki e aset o ina wayna toon to Belfast ko to leydi Irlande du Nord ina wayno jonde waɗi toon hakkude FIFA kam ha joni e fedde IFAB noon pamen ko kamɓe kalfina kala ko yewti e kuuli latta ballon e windere nde wonno mujibu ndeɗo jonde ko yewtude e kuuli kese ɗe ganduɗa ne jogori addedi tuggi lewru jeego ɓuuru e ndeɗo hitande nde gonɗen ina jeeya hen tan ko idoɗen haalde e kuulal biyetegal loi Wenger noon woni Arsène Wenger omo ganduɗa ala majjude ɗum hande e lata ballon koko yewti e hors-jeu eɗen gandi hewɓe ina jambita so tawi hayso wutti walla feɗendu neɗɗo tan yalti bit mo markuno ina wayna nilne joni so tawi ngal ɗo kuulal laatima ma neɗɗo o ɓandu mum fof e kuuɓal heede caggal koɓe mbiyata ko dernier défenseur nde on ko marki ko walla action makko o no wawa firtede Dieynabou Sow koye ngal kuulal idortoɗen no alhaali hors-jeu no jiiruɗa yiyande ma no hani tawitinede ewa gon kam eɗen gandi enen foof hors-jeu no ñawirtano ni ne musno e attaquant ji ɗi saabu a nanat bi ha para mbiɗa wona bi taw ko peɗeru tan walla gueɗel tohsel e ɓanduma heedi to en woni caɗele ɗe kono kadi gonga ɗum ɗo no foti ƴewtede kono hono ɓurtu kadi sa wi kadi ko ma joueur o foof ko ma hettoto en wadde ma ɗes musde kadi e défenseur uji ɗi wadde noon ne foti ƴeewede tan so woni koyngal ma ɓenni walla so woni banggue kam e ɗum ɗo ma gonga yo ɗummine kono hon ɓurtine kadi goƴiɗa ko équipement ma taw Barça ligne défensive on heewi to ligne mon towi so wayno an ko hoorema goƴiɗa yero no yurnito ngo joguiɗa e nden toɓɓere ala foof ko jogori addude ko hisɗi par ce que so ɓe mbi joni koma ɓandu ma foof heeda yeeso ha joni ko machine ji goni caggal est ce que so ɓe mbi ɓandu ndu ko ɓandu ndu foof est ce que ko hoore est ce que nden ɓe mbiyatno ko so tawi onon gonde ligne goto ko hors-jeu ɓe jii ala joni son gonde ligne goto wona hors-jeu koma hoore ardo pour wona hors-jeu walla koyngal min mi sikku ɓe pot woppude arbitrage ɗi ɓe gona hen ɓe mbaɗa liggey mabɓe ɓe guitta machine par ce que machine ɗum ɗo ko golle neɗɗo golle neɗɗo noon timmata arbitre juumat an so tawi ka petto a tottama ballon wiyama nannu an tan gool ala toon a fi boowal hay goto wiyata maydara ɓaɗa juum neɗɗo juumat an woni dernier défenseur a foti fettude balo ɓenna e hakkude koyɗe ma waaji o yaha marka a juumi waɗan ko var o e hoore mum gonɗa yiɗe yurlite yoɓe guittu var kono en jiiɗo yeru ko e ko ɓenni jiya kadi kippu itte ni yaltini e kawtal e dow tan jumri arbitre wi ko bit taw noon e gonga o jomum ko boowal won mais ayi ɓe jiyama kadi neɗɗo fetta
bal ɓe siflano ɗum penalty Sénégal heɓi ɗum 2002 contre Uruguay te El Hadji Diouf memaka ɗum ɗon noon ko yagal petto ko hen ko bagal ɗaɓɓo ko ɗum koye football jeeya Harouna hol yurnitama henanne min mi yaharanno yaari ni mboɗo sikkina waɗi hen nafoore kono wonta kala hono ƴette tan fatire machine aji VAR wat décidé so ɓe mbi joni ɓanduma fof so woni aɗa andi joni bonni VAR o waɗi interprétation hay goto laaɓa hen haydara pedalon pota eɓe ƴetteɓe tarasi ligne uji ɓoɗi ɗum lutto e règlement adano sa heedi caggal tan ha fof ɓanduma fof heedi caggal ha gasi ha laaɓi arbitrage tous ummintuno wiye so tawi défenseur yeebima ha joueur hetti ɗum caggal tan honoon ko hors-jeu an walla sa attaquant yeebima hoorema ha heedi caggal défenseur en mbawi haadde ɗon so tawi VAR na ƴeewa taw ko ɗon ƴeewirta kono wona wiiɗade ƴeewa hofuru walla bala mo yawtugol ɗum noon tardinto football o te ayi joni ni hay nannuɓe so yimɓe entraîneur uji kewti ɓaaro hen no Mourinho so équipe mum nani joni wiyata hoto game hoto pope paade ha arbitre VAR haala ɗum noon welama wonga e football ngal natti wonde hen ɓe nani hen technologie ha ɓurti no fewi technologie goto ɓe nanimo yimɓe jamno woni lawol woni min mboɗo jaggi kam on won addi ko heewi woni balo so yawti ligne ɗum ayi ha goal line technologie o haala heew ko ala hen na ɓenni walla ɓennani tan kono haala heew ko ala hen kono VAR o ɓe gaddu VAR haɓe gayni ɓe nanni e nder VAR détail ɗi ganduɗa bonnat ɓeydat jiiɓade joni ayi carton rouge VAR nan ɗo henne sa fettine ɗo hakkude terrain ni arbitre tottima rouge tawi wonano lawol VAR wa haalde hen ɗum ala hen VAR wawa hen ruttitade so tawi won wawa ruttitade hen so tawi won hay natirgal surface de réparation he gañda netto wiye VAR ha wonani e nder surface VAR ala kala bonno football o VAR no fonno haalde hen so tawi VAR jeeya e arbitrage kono so ɗum so yaatiri noon yimɓeɓe nattat wonde kañumen gatta arbitre ay arbitrage kewɗi joni natti ƴettu responsabilité mumen e on VAR ni gal haali arbitrage ɗi gueɗe mabɓe mbeɗa andi payi koye ɓeydade sattude saabu wiyama hen ni so tawi woodi ko waɗi ko arbitre o haaldata e wonɓe caggal ɓe watta nanede jomum rokketeke micro ko haalata ko taw stade o fof innana jomum fammina pellital ngal ƴettigal bel ɗum kadi Dieynaba wona ko ɓeydat sattinde gueɗe ko caɗele mawɗe so woni wone stade uji walla wone supporteur uji wonto gonata ne wawi addandemo caɗele mawɗe an arbitre walla so tawi arbitre wona haaliyanke gam famminde gila euro so ɗum heeɓi arbitre o haaldata yimɓe tan mi yeeɓi coupe du monde a hawri ne waɗanno hen kono noon Australie wonno yiyanoma e Nouvelle Zélande yiyanoma nafi par ce que wonɓe stade ɓe so kalnama nan paama o haali ho am daha noon joni joni ni ɓe ɓeydi hen ko joni so tawi ka entraîneur so arbitre siffli aɗa wawi wiide ya daaroye VAR o ha ɓernde ma deeƴa an entraîneur ɗum foof wona jot kewɗe kadi namdi kadi kono min lamdal ngal ɓittugol ngol yimɓe ponno wadde wattu no jeeɓa ɗo so renaki joni ma wattu wata tati walla nayyi par ce que rig bina waɗi ɗum jinno wi kono match uji juutat ha ɓurti mbeɗa ƴettata tan kadi arbitre rokkama so tawi français wiyata ko litige jumri waɗi dartina chrono muɗum bel wonano Harouna wini tan Harouna ko ɗon faya kawruɗe ɓeydude ma yimɓe ñallu fettu tan mbaalo fettu taw gasta yeɓoɓe kadi nde probléme waɗi bal yalti ɓe darni chrono no basket ni ayi match basket minta capannayyi kono waktuji ɗi watta minta capannayyi tan aɗa wawi wadde waktu e guenna walla waktuji ɗi kala nde bal o yalti chrono daroto mboɗo sikki ɗum nattat ko wone naturel witeno naturel o ko ganduɗa kala yimɓe ne jinno nan yidde ɗum e foot ay Angleterre hande yimɓe hewɓe ne yiɗi yebde football Angleterre saabu hay so jour uji mbari goni na lelo no gañkitino taw haydara heɓani ɗumen yiya ho wonde so arbitre so gasi wiya ɓeydi mintaji sappo ɗum waɗi Angleterre yiita hay goto no daro no fija yimɓe pettat tan ha gasa leyɗele godde noon jettaki toon taw yeru hade men yaltude nden ɗon toɓɓere tan e ɗen ɗon kuuli ina jeeya ka adda hen so tawi kanko gool o woni deno gaali o ina hewno yiyede jomum heɓa bal leldo hen lelkino ko gonga ko majjanɗe woni secondaji jeetati wonno kono way kono ɗum ɗoftino ko saabu en jiiɗo gardien ne jogo bal ko ɓuuri ɗum ete taw coup franc indirect tiraka joni noon wiyama so tawi jomum ɓurtini ɗon natti wonde coup franc ko corner wonata équipe goɗɗo o rokke
ngal kulal ni no jiiruɗa ngal hay goto watta ɗum respecté ɓaade entre arbitre e hoore mum anda so tawi so wona ɓurtu kerol so ha mawno ha so fakkitani ɓe mbawa darnude ɗum ɓe mbawa wiide yo hokka corner min mi sikku aɗa andi Arsène Wenger mbeɗa yiɗimo par ce que mo horsinimi seeɗa amin jogui cehilago ɓaade Christian Jean Pierre ko sehilam te kanko woni sehil makko e meccal ngal mais ko totta ko mi sikku aɗa andi keɓɗo joni duuɓi 80 sa wi aɗa windana sukaɓe heɓɓe duuɓi nogas ko woni ko hakkille ma e ko sukaɓe jiɗi ko wadde wona goto donc caɗele wadde nayi wigo ngu boni min joguino mawɗo goto wiyannomo ko Alassane wona Arsène ko Alassane wiyno Alassane Bengueri wonno ɓe mi jogui mawɗo goto ko noon wiyete ɗum noon Allah jarama on jarama ɗon waɗi fayida Saliou Diawo en jawtate toɓɓere wonde nden toɓɓere eɗen gandi windere nde kala haali hen ko konnguɗi ɗi ganduɗa jekkitama tawi haalama fanede e kan ɗum noon ko Jami Carragher on eɗen gandi ko pijowo keptinanoɗo e lata ballon ɓiɗɗo Angleterre mo ganduɗa gurdam mum fof eɗen mbawi wiide koto kippumbo Liverpool waɗi on Liverpool to Mohamed Salah ɓiɗɗo Égypte fettate oɗo saaha no waɗa toon kadi golle payodinɗe ɗe ganduɗa ko keptinaɗe ha tengti kadi e hitande hikkude konnguɗi ɗi kanko Jami Carragher ɗi o haali ko nde on namneteno beela omo ganduɗa ko Mohamed Salah e lawol ngol woni ngol ina haasi o ɓama ballon d'or o hikka o wi tan ko ɗum ina wayno hayso tawi o ƴettinani Coupe d'Afrique paaɗo o waɗi golle jaɓaɗe toon to Premier League ɗum rokkotamo ɗum e yiyande makko nde tawno kan o jogaki ngal ɗon gueɗal hewɓe noon e dilloɓe lata ballon andaɓe taw ko fijoɓe hiɗɗuɓe ko wayno Diadiaye Okocha en Drogba en e ha joni wayno El Hadji Diouf en Rio Ferdinand on ni ko anglais e woɓɓe ɓe gona ɓen kolli wonde ɗiɗo konnguli koɗi goñiɗi Arouna Déme sa yurnitto toon ko haali ko gonga ina nder walla ko ɗum to ñangi tan no waɗi gonga e mabɓe kamɓe tubakoɓe jaggi Angleterre naɓe am aɗa siftora rawande nde Cameroun watte Coupe d'Afrique nde ɓe mbino ni jarano ɓe goppa fettoɓe Sénégal en Cameroun en Maroc en Mahrez en Salah en kamɓe fof yoɓe jagguɓe hoto goppo yoɓe jaaha ɗum noon adduno ɗum kamɓe de enen de pawden Coupe d'Afrique walla Coupe d'Afrique de tolniɗo ho wirtiɓe ɓe ganda ho woni hen o nde wonno ɓe jebta ɗum ɓe ganda ay Coupe d'Afrique jawtuɗo battidiɗo niveau mo joguino e banggue public no ardi hen ni no darori darde yimɓe daroy hende ɓuuri welde e Europe baddo Europe battidiɗo to Côte d'Ivoire to ɓe mbawa jabde ɗum noon ɗum woni Afrique wirtimama ɓe par ce que e banggue pettugol e banggue ko yimɓe mbatta ho ene wayni foof hande ɓe mbawa wiide tan Coupe d'Afrique Copa America waɗama ɗo henne hay goto toppitaki ɗum wayno welama ala hen ni Argentine gagnima kono yimɓe kaali hen hay nani hen ɗum no Amérique waɗi won match uji baddi toon hay stade uji ɓe duñunere baafe mbaɗi hunde foof kono ɓe mbiyani wonde ɓen homumen joga ɓe ganda ha mbatten o ko woni ga e Coupe d'Afrique o ho woni Coupe d'Afrique o fof ɓe tinani ɗum kamɓe wona haaju mabɓe kanko noon ko haalertomo haaltiro noon ho omo andita hen haalde ganduɗa so yimɓe fof payi funnani kanko fay hirnani waɗi wona gulede nde wonno wonano pettuɗo mawɗo e nde fettata nde wonano e groupe wawde ɓe El Hadji Diouf mo haalima ko gonga ho gonga no haaliri ni won jaggoɓe tan mata o haal fijirde kono ho gonga nde fettata ne kanko Gallagher ham ala to wiite sumaɓe mbiyata joni ala to fusi mataw ko club goto tan mataw o fetti mataw o meeɗa gagnade haydara gagnade wona champion Angleterre wona coupe d'Angleterre haydara carrière makko haydara o dañani hen El Hadji Diouf sa haalimo ɗo Afrique yimɓe mbiyata ko marque ketchup walla moutarde par ce que ɓe gandamo indi nde hewɓe ganda indi nde ko ngol lawol nanindi yero jiɗnomi nayortoɗen ha joni koye on haali nde tawno ɗi ndew haalata ɗi konguɗi nde koye haala Mohamed Salah ɓe kalanno Afrique naajo ɓiɗɗo leydi Égypte gonɗe e fettude so tawi añanagal natti ko weɗɗa toon to Liverpool hewɓe ni jeeyi ha ne miijunomo hebde ballon d'or ko Afrique heɓno lawol gotol guila George Weah beele yakari ne joga so tawi o accani o heɓa ko ɗamina ɗon ko so tawi ɓe pi Paris ɓe jeeyi final Ligue des Champions ɓe ƴetti par ce que mbeɗa andi kam Premier League ɓe ƴettat hay goto wawmo hadde ƴettude ballon d'or ade hikka ala compétition mawɗo e hakkude nde ɗo ha juin ala haydara
décembre no batten enen coupe d'Afrique ko nden ɓe tottirta ballon d'or nden Mohamed Salah Jimmy Carragher so wi ɓaade kan koko famɗi so tawi ko ɗum ɗon George Weah ƴettata ballon d'or George Weah winno ko Libéria ne joue attaquant PSG so ari Libéria joue libéro ɗum ko kecce et puis hande o coupe d'Afrique men enen eɗen jogui nangue eɗen jogui mbaggu eɗen mbawi amde ko men ne weeli enen mbawi ngayel kiram wadde non Arouna ko ɗon jinnomin junirtoɗen seeɗa Mohamed Salah mbo waɗa ko weɗɗa aɗa sikki e ko hani rentade walla ko hani kadi ɓeydude nde tawno heewi ko yiyete e feccere saison jomum waɗa siftinde kadi ballon d'or hikko koye saison complète koɓe mbiyata ko hitande wurdi eyyi beela haala ka yawani walla ala omo ɗaminana ɗum to o tolniɗo hande o watta e pettugol e aduna he o woni de Vinicius tolnino rawane wiya kañum heɓta ɓe jeehi ha nder ɓe itti ɓe totti ne wonno euro hikko non ala euro ɓe mbi Vinicius gagnaahi copa ɓe totti Rodri hikko noon mbadda e nder club ma ɗum tan darto Ligue des champions mbadda toon e coupe championnat leydi ma yimɓe fof jeewi Liverpool championnat ham to ham hofama gasi est ce que coupe d'Afrique mbo wiya to ni manani coupe d'Afrique o jeeyɗa hen de coupe d'Afrique o arta nde tawto woote o tottirama ha gasi coupe d'Afrique fuɗoto 20 décembre gaso e janvier 20 décembre fuɗoto ballon d'or so rena he 2 walla 7 décembre tottirte début première semaine décembre o nden ballon d'or tottirte kanko o haalto wasde andude haala ma anda o haalta o hikka coupe d'Europe ala coupe d'Afrique ala copa ala coupe du monde ala hikka yo bawa badda e nder tëb kontat championnat mo gonda ha pettata do no e Ligue des champions kontat sono rawani ni wonno gagnito Ligue des champions gagnoto parce que tawta Espagne yahani coupe d'Europe dum wonno différence o kambe non e be jogi jikku ko gonga ni a wawi yede racisme wala ko dum kono be jidama gummorido Afrique gagno odon ciftoro duubi tati walla nay ciagal Salah en Sadio Mane fotino gagnade be jetti wonbe be totti dum wona hono hesti no foti waawbe wadde football ndewe Afrique badani be hunde fof Drogba nani wadi carrière ha gas hende gagni Ligue des champions to ta ballon d'or e Chelsea o gagni Ligue des champions den hitane kanko fonno tottere be jehi be totti mom bela wiya Messi Ronaldo mbay Samuel Eto'o wadama Samuel Eto'o gagni laabi didi Ligue des champions gagnima Barça gagnima Inter Milan kono mera jettude dum non won kan e be jogi ko be pawi woni kiram woni don dum non won haalaji hi gonnoji hen be andi kam e o saha wiidi ne heewi ne feewi kanko yaltin tan kono kambe dum woni ciagal hakkillaji hewbe mabbe be dandi wiidi ne herjina ko Salah ko hikko webata o saha ma kala tenomo yare e bituji nogas e joyi ton to Prime League tottude tan neɗɗo lappo e gacculi loggo ko Francinkor wiyata passe décisive o heeɓi hen 17 oɗo gorko ko waɗata kono weɗɗa tedduɓe nden toɓɓere ende yaaji ko haalate hen hay soɓe ƴetti ceenal ngal ɗo wongal Dakar fof ɓe mbaɗi hen herƴata ɗum noon e jakaren ɗum Allah ko moƴƴo mbiyen annabi dow ha kanko Mohamed Salah ko ɗamina ko o wawa laatade ɗum noon tedduɓe en ɓenni eɗen gandi en mbawa wadde haalde noon e omo ganduɗa ko Aliou Cissé eltuɗo équipe Sénégal somi jumani haqqi duuɓi 12 e oɗo saaha o sifodiri walla omo anni en tout cas sifodirde fellitama ha ñawambo omo yaaha toon to Libye équipe mbo Libye noon eɗen gandi no heewi caɗele oɗo saaha so tawi ko yiddi ƴallidde on ɗon équipe o waɗa toon ko hay goto meeɗa wadde saabi omo yaha toon walla ala koto batti kalis ko wayno wonde fof hallulaji keewi hakkude famamɓema ngal ɗon pellital e wiɓe ala hakkude hoodere raññere Aliou Cissé fotano toon yaade Dieynaba Sow no jiiruɗa ɗum min kam jaggude mata ko haalis nayimo toon walla hayso woni omo jogui haalis ma haalis kam yonata saabu Libye oɗo sahane ko kippu joguiɗo caɗele ngala hay championnat dari weeɓani yurtude sa yeehi toon jogoɗɗa tan ko bonnande hoorema hay yanode idnoɓe namdademo walla jaaha wone club aji saabu Libye sa yeehi toon ko caɗele oɗo instant ni aɓe jahani kan aɓene poɗodira yaade mondial gonga ni aɓene place ɗiɗaɓe kono koma ɓenna Angola ne seɓori ɓenna Cameroun kam hayso woni sahaji en ɗum nin kono wiɗen ɓenna ɗum te tawya ɗum e leydi mum itta ɗum ɗon wonti toon natirɗo ne muusi kadi Libye kam
mbeɗe hakkillam deƴenani mo hen so wonno sagam kam sa nani libi ko haare haqqille ma ɓuuri hakkillam ɓurata yaarude so woni wona haalis kam kono to banggue ɗum ɗo ne wawi noon Aliou Cissé noon joom defi eyyi kadi ko joom arsigue joom wuune ne yawi eltude équipe noon Harouna no jiiruɗa pellital walla suɓgol ngo Aliou Cissé waɗi wonante no naati e muusi sabu libi hande situation mo woni ona yaltiri ni weɓantamo ne wiye noon kaalis sabu wonde kabaruji men nanide balde hanki faade hande ne wiya million ga capanɗe joyi yobte lewru foof capanɗe joyi e CFA sa dañi lewru foof a totte to e duuɓi ɗiɗi capanɗe joyi million heewani wiyoɓe ala hay sinno wiite ho tan so tawi ɗum nayimo ham wontata ko banggue kaalis o ardinani wiite hen sahaji e fettoɓe ɓe kañumen e koye men mbiye jeeyaɗeɓe so jiiloyma kaalis kono jiyani banggue sportif o so banggue sport o darnino o herdino yesso mboɗo sikki ma o dañanno goɗɗum ho wona ɗum min noon jaggunomin he mawjoro hay so hitandi kanko o fofto sabu o wino duuɓi sappo o woni pression no tampere liggey no e musde entraîneur ni omo fofto ha yaaha seeɗa mi tam de yewtine makko yo bangi on bangi ne non wino joni non tawi o yaari ni hen mataw jodade ala salaire mbe siki webani ala mo jogi ho wurti do tolni hande do million ngaji o nanne poste makko e Sénégal kalis yonara o dañi buri milliard e Sénégal tan dum non kalis non ham yonta e aduna kalis joni o yero hol yurni to ngo badda e gal pilidal min so noddino mi wimo yaha ton wiyan o to ya ade neddo sa woni ada wobi ñamde maaro liɗɗi oto oppu mbiyaɗa ñamoya ko ganduɗa koko jiiɓi non koko jiiɓi par ce que kanko wonno wonnoɓe hoore hande sa yeehi Libi yahata ni Coupe d'Afrique ko guerre woni toon a yiyay koɓe mbaɗi ko Nigéria koɓe mbaɗi to fettoɓe Benin hay goto yiiɗaɓe jaha toon joni an a jippini hoorema sa jippini noon hoorema ƴengtude nde weeɓata aɗa andi Amara Traoré waɗi ɗum ɗo jogui équipe nationale Sénégal Papis Demba Cissé aɗa jogui Demba Ba Moussa Sow meilleur buteur championnat France Mamadou Niang meilleur buteur championnat goppaɓe ɗo jaaha oroya guila no ummi Guinée holto yi hay nokku a yata ɓaade ko an jogui awdi baafe fof awdi an wari hoorema kanko hande ali on wano yaade leyɗele arabe kewɗe jinnom Qatar kangal hay so wona équipe national o majjat won wibini hay ko wayno Mauritanie mi anda sino wodi ina nam to non ayana mi ɓena Mauritanie ya Coupe d'Afrique Libi hande woni deuxième groupe mum kañum Cameroun caggal Cameroun kono to ɓe tolni ɗo mboɗo sikki ɓe so renaki groupe mabɓe ham wona kamɓe jogori hedde est ce que a meeɗi yiide neɗɗo ne ubbo hoore mum ko ɗum o waɗi o majjini hoore mum neɗɗo ubbi hoore mum kam mi anda beela no weeɓa ubbidde ɗum noon Saliou Diaw kam jaali haalile leydi ɗum noon ko ñaganademo tan yo taw ko ɓuural min jiɗanimo ko joom wuuni Allah no wawi o naw mbeɗa mataw Dieynaba so nawi équipe o coupe du monde mataw weeɓade ɗon kam so nawi ɗum kam koko jaɓɓal manggal ɗum ɓe jiiɗi fédération ɗum mbima kono tawya Cameroun leydi nawɓe ɓe mbaɗa qualifié yo yab nawɓe coupe du monde wona hono weeɓa par ce que ɓe ngala fettoɓe wonɓe Sénégal ɓe hande hay fettoɓe Mauritanie no wi walla Gambie ɓe Libi bomin jogi tan fettoɓe hettinaɓe wonɓe championnat nder leydi mabɓe ɓe goni championnat mabɓe ni waɗani régulier wiite o wona ɓe ngala wonɓe caggal leydi andaɓe goto gonɗo Monaco heewani ɓe kewa sa limite timmata joyo tito walla tato wonta te caggal ɗum leydi ndi ko fecci pecce ɗiɗi waɗi ko Libi mo Tripoli o gouvernement transition jogui o e Libi mo Benghazi o mo général Haftar jogui o fof gona hakkude muɗum non no hawni seeɗa wona Sénégal ko toon foti fettoyde Benghazi ɓe yimɓe jiiɗa yaade Soudan Soudan toon watta recevoir gande koye Aliou ko cuusɗo ɗum noon yo Allah newnanmo foof o waktuji ɗi ina wayno goni ko e Gazi eɗen jiɗno memde seeɗa e Afro Basket o mataw ko haalandiɓeɓe tan ina wayno poɗodiral ngal ko wiyete éliminatoire joofi ha andama kippuji 16 ɗi ganduɗa ko jahoji to Angola siftinde folotirgo ko 12 jaggi 24 lewru jeetoɓuru e ndeɗo hitande fayi wadde ko kippuji 20 tan noon poɗodiranno ko nayo jalti mbaafi yaade woni Centrafrique Gabon Kenya kam e Maroc ɓeɗo e team donki kippuji 16 keddiɗi ɗi so Angola jaɓɓotoɗo e hoore mum Cameroun Cap Vert Côte d'Ivoire RD Congo Égypte Guinée Libye Madagascar Mali Nigeria Rwanda Sénégal wondude Sud Soudan Tunisie kam e Ouganda
ko ɓeɗo goni ɓe ganduɗa ko waɗɓe qualifié e jogoro biyade on ɗon afro basket mbenden mbawta en yajñadi kono ko jeenaba tan dokkami ɗon konngol hayso secondaji sappo ɓe yaaɓi tan padino ko kippuji nogas tan poɗodiranno ko nayi tan jaltina hen mawɓe e basket mbiyen fuko cenglel notima noddago woni rendez-vous tigi ha tengte sud soudan men kam oɗo saha e afrique kam walla ɓe kulani hay aduno to banggue basket e oɗo saha ni faranoɓe tan jeeyi heddiɓe ne sona ko wayno maroc en ɗiɗon ɗi si waydi seeɗa kono eɓe keewi caɗele kamɓene kono eɓe mbawi basket ɗum kadi ko gonga tedduɓe ɗum noon yewtere meɗen haaɗi ɗo mi yettima no feewi Yero Mangara e ɗeɗo jotti ɗiɗi ɗe jaaduɗa e men min mbima kadi yo Allah newnu lawol ko toon to Paris la France patuɗa Harouna Déme Allah jarama Dieynaba Sow ko noon Saliou Diawo an e Malang Sonko juuɗe moɗon punnama hay Cheikh Ahmadou Bamba Diop woɗɗani moon tedduɓe Allah jarama on jarama hay on tere fande so gueno haji